caggal yettude Allah e julde annabi sallallahu alayhi wa sallam en calmini dendagal galle o kala e kubal en juurimaɓe en ñaaguima yaafuya gam wayrude en ɗo henne galle he gam fiilde jewte ɗe mbaɗanno ɗen Allah artirina hande e ñalawma talar walla mbiyen mawbare 14 nayaɓiru hitande ujunnaje 2020 tawi kadi koɗo henne e nder enɗam siwol tawi hande kadi eɗen piila yewtere nde ganduɗa ko faari e oɗo gorko e guindiyanke gorko moƴƴo gorko julɗo gorko labaɗo gorko balluɗo woni Alhaji Tidjani Samburu Barka An ene fiilano on yewtere nde musidɗo moon Mouhamadoul Mansour ene fandi gaci ɗi woni kolosal jaariɗo Alhaji Tidjani An yo Allah wirmoɓe yaafoɓe so en garti e yewtere nde ko adi fof hol gonnoɗo Tidjani An e jibinande makko kanko Alhaji Tidjani An kanko Alhaji Tidjani An o lolliri ko Tidjani An kono noon inde makko ko Abou An o jibina koye hitande 1955 so en kaali tubankore mbiyen 1955 e nokku mo ganduɗa tawi kadi ko rumano jeeri gamanaɓe to wiyete e cilal hoojo o jibina ko e nder ndungu ñande o jibinade kadi waɗi finde mawde e oɗon saaha hawri koye ndungu tawi hokkere ene duumi ha feeñi ñande o jibinade ngatamare hewnde ndiyam toɓi ñande hen ha beeli keewi Tidjani An ko gorko gamanajo ɗum ɗon firti o jeeya koye gamaji saare ko ɗon woni ɗo yimoɓe mbiyata gamaji tongo e tule oole dunde e mamare caali pale caali jolduɗi mboyla joldugol baraɗi walla kadi gamaji e gama duule oole saare e bawtugol Ali Malik Badio Wasa yela gural umaril sawaddonde takko tongel e poli ndini gayno Samba e yoɓi ñamale gayo e ciile e ndenoya Mañang e Mamoudou coyi Samba e ngesa arɗo ngo wuro ngo cifiɗen ɗo woni ngo woni ko hakkunde jum donde masinatoro gural Maysa Ali e sara leraɓe jimi maayo worko ko ɗon tigui woni ɗo Alhaji Abou An lollirɗo Tidjani An feeñi e aduna daasi mbotu mum firi ha finni yuma makko wiyete ko Kumba Maro Leñan omo notoro kadi inde nene Alpha Ali Diara koɓi Alpha Ali Diara Leñan e Maro Isma An Alpha Ali Diara Leñan ko Eliman Ratib tawi kadi ko Eliman Juma ñanga jum wonno kanko jibini ɓeeɗo en jogorɗen limtude joni kanko oɗon Alpha Ali kanko jibini Ramata Alpha Ali Diara oɗon wuurani enene Alpha Ali Diara lollirɗo Kumba Maro Leñan yuma mum Tidjani An e Haruna Alpha Ali Diara wonne kadi wuurani e Aissata Alpha Ali Diara e Tidjani Alpha Ali Diara lollirɗo Tidjani Leñan e Mayram Alpha Ali Diara tawi ko gandiraɗo Mariam Leñan mi siftina wonde ɓeɗon jeegomo ɓe limtuɗen kamɓe jiidi yumma e baaba kono a anda e maɓɓe tan ko nayo tawi kadi ko ɓen
gonno wuro nde eɓe jogii kadi eɓe jiidi baba goto ɓen goni Mamadou Alpha Ali Diara e Habsatou Alpha Ali Diara e Maymouna Alpha Ali Diara e Tayba Alpha Ali Diara. So garti Tijani an innira ko kawmum bajjo yummum hono Tijani leñama ko waɗi Tijani an ene noddire to banggue dewol makko Tijani nene Alpha Ali Diara Fatimata Amadou Malik walla kadi e Tijani Kumba Maro Isma Amadou Hammad omo noddire ni to dewol makko baba makko noon woni babum Tijani an wiyete ko Samburu Barka an on ko bajjo goto jinnaɓe mum kadi leeli dañde ɓiɗɗo eno wiira o jooɗima hawdani duuɓi 50 o dañani ɓiɗɗo woni baba mum Tijani an. Samburu Barka an woni baba mum Tijani an innirimo ko Abou an ko ɗum waɗi to banggue gorol makko kanko Tijani an o nototo koye inde Abou Samburu Barka an walla ɓe mbiya Abou Samburu Barka Mamadou Amadou Malik walla Abou Samburu Barka Kumba Jeynaba Salmata. Yolaɓe hakkillaji wonde gorko biyeteɗo Alhaji Abou an lollirɗo Tijani an o ko kodda yumma mum e bamum ko kodda yummakko e bammakko fof kadi ko sadio nde tawno o rewi koye funeɓe worɓe ɗiɗo Alhasan e Alhuseyni ko ɓen tan o jiidi yumma e baba omo jogui noon ɓe o jiidi yumma tan tawi o jiidani mumen baba woni Dieynaba Saydou Basirou Sar lollirɗo Maro Kumba Maro e Fatimata Saydou Basirou Sar gandiranoɗo Aissatou Sar e Mamadou walla Mamoudou Diak. ɗiɗo ardiɓe ɓe kono Dieynaba e Fatimata ɓe ko jama alwalinnaɓe. battidiɗo o hono Mamoudou Diaga on ko jumanajo Diaga ko yettode makko o sanki kankone koye askida hono no Tijani an sankorini ko hono ni henne woni no pamirɗen to hol gonnoro Alhaji Tijani an walla mbiyen Abou Samburu Barka an lolliru Tijani an. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bandiraɓe en ɗamsiwol on calminama on juurama kadi on beltanama e kettogol mum ha tignono e ɓen ɓe ganduɗa rewintoɓe yewtere nde kala e kuuɓal en garti e rogere ɗimmere tawi kadi ko jokkude ha joni e yewtere nde gonɗen gorko jendiyanke gorko cuusɗo basorɗo leñol woni Alhaji Abou an lollirɗo Tijani an kala ko jewtuɗen ɗo eɗen tumni e deftere Tijani an tawi kadi ne windi ɗum woni gelongal Fouta woni Ndiaye Saydou Amadou. So en garti e jangde makko kanko Alhaji Tijani an walla mbiyen Alhaji Abou an o naati jangde lesre lesre ko hedde hitande 1962 1962 ɗon e wuro Gamaji Sare oɗon saaha o yaranno koye duuɓi jeegom saaha nde o natata jangde adi andindemo alkullal fof ko jolfo goto ene wiye Amadou Moukhtar Mboup o jangi ɗon e Gamaji Sare duuɓi jeegom o waɗi kawgel Allah wallimo o dañi fartange e hoddiro muɗum woni o heɓi e lawol gotol e seedan teeji ɗiɗi tawi ko ɗi o ɗabbitanno woni certificat e entra 6e e hitande 1998 oɗon saaha o yaranno koye duuɓi 12 jangde makko hakkundere o waɗi koye nder wuro Ndar e duɗal Faidherbe tawi kadi ko innitiragal hande gando mawɗo
ciitode tawi kadi ko farmorde leñol hono Seykhu Oumar Saydou Ousmane Moukhtar walla ha ɓura labtude mbiyen tan e raɓɓikinade Seykhu Oumarul Foutiyou Tall. Tidiani an ari e nder wuro Ndar ko ñande alkamisa jeegom lewru jolal walla mbiyen lewru novembre hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e jeetati 1968 o jippi koto yumma makko tokoso won wiyoɓe kadi ko yumma makko kadi cewdiɗo tawi ko jiidude e yumma makko yumma e baaba ene wiye Mariam Leñane. mi hawriti e Mariam Leñane e wuro Jum e nder yewtere amen oris ndi kam ɗiɗo konguɗi nde Tidiani ari e nder Ndar o wondi koye am on saha omo famɗi no feewi sabu o ardi koye jubbol walla mbiyen tolluru no wawno waɗede nden ñande ummi Gamaji Saare o ari koye postal walla mbiyen oto tawi kay ko oto posto o ari omo ardi e almuɓe yonɓe tawi ko gamanaɓe e leeraɓe naaɓe ɓe gadoro yi koto galle mawɗo leegal tawi kadi ko on saha ko leegal lewna on ene wiye Saydou Dia. Saydou Diane jeeya ko leeraɓe ni woni o waɗi am nelaɗo yomi ar toon jaami noto yimi ndimin calmodiri ha sali joofi o andinimi wonde mboɗo jogiiɗo henne koli jooɗimi o ewni Abou an ni woni Tidiani an yalti foti e am tan dogi mabɓi e am Saydou Dia namdimi so tawi namdimo so tawi omo heptinimi Tidiani wimo o ko nenam o namditi Tidiani an kadi so tawi en andimo e o wi o ko nenam Mariam Leñane o namdi ko jiidumi e yumma makko Tidiani an wi o e nenam jiidi yumma e baaba Saydou Dia wimo ɗum noon an kam hankadi ne a haytiɗo henne walde sabu a yiitimo jiilotonoɗa ni woni kanko Mariam Leñane o wi ƴeftumomi walla ƴeftum teski min payi galle amen ko min nawimo ha duɗal Faidherbe halfinimo Habibou Dat e oɗon saha koɗon Habibou Dat janginta bandiraɓe Tidiani an woni ɗon e wuro Ndar ha hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e nayyi nde o fuɗɗi faade Dakar jokkoyde toon jangde mabɓe go sugal jaabi ha tirde tawi ko innitiragal hoodere mawde dowlu nde woni Cheikh Anta Diop ko kaw makko Tidiani Leñane emo hawdañi jangude e duɗal ngal woni jaabi ha tirde e no mbirten ni woni université kono e oɗon saha nde o yahat toon nde o heɓano seedan faako tawi kadi ko jofnide jangde hakkundere ko wiyete baccalauréat ko nde o ari e jaabi ha tirde Dakaru o suuɓi toon jangude ko fannu ene wiye droit walla mbiyen sharia o winden kanko Tidiani an o windino koye faculté des sciences juridiques nde tawno o yinno wontude ko ñaawowo o jangi e oɗon fannu kitare ɗiɗi kiɓɓe e hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi tawi jokkodiral makko kanko Alhaji Tidiani an e Samba Adama Thiam mo Abdallah heeɓi nokku hono faanimo radio oɗon Samba Thiam addimo e radio
so en garti e garal makko e radio kanko Alhaji Tidiani an e yitondirdemo e Samba Thiam koye mayirde hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e nayyi faade e darode hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e joyyi saabi jokkodiral ngal ko biyeteɗo Siré Ndongo caggal nde Samba Thiam humpiti dokke Allah ɗe Allah waɗanimo woni kanko Tidiani an to banggue ittinede nemso kanko fof e hunjude e rogere sariya nde o lowi nde Samba Thiam wawnimo o heddi e radio eɓe mbadda jewte tawi ko adi ɗum seeɗa kanko Alhaji Tidiani an gila omo jangga Ndar omo heɗorno Samba Thiam no fewi no hettortono Abdoulaye Diaw walla mbiyen Laye Diaw tawi ko jayiniyanki cimtowo ko yowiti e coftal ɓalli e oɗon saaha nde Tidiani an ari e radio nde ene waddanno ɗon e Demba Kebe e Demba Tall e Baydi Bass en tawi ko jewte payodinde ko kanko ni janggananoɓen ɓatakuji garoji e jewte mumen ɗe foof kono noon bandiraɓe ɗum foof e waade noon ko Tidiani an yahanno to radio ko foof ko yarlitare mere wonno o alano yewtere nde o heerwi kanko tan ko desdetenoɗo tan e nder jewte kala garnoɗo e heblude yewtere mum e oɗon saaha jomum bismomo nde tawno omo weli men sono fewi o walla ɗum jirwinde ha jirwa o waɗa hen ñamri ha sukka o yerowo ha reego wela e kirki kono foof dey wona tan o marani hay yewtere wotere nde o ɗowata kono noon kadi o ala hen jobdi ko omo yalta tan omo yaaha ni woni kanko Alhaji Tidiani an o ala jobdi te kadi o welsidima jangde makko to duɗal jaabi ha tirde o dañi woni ko haaloɓe Pulaar mbiyata ko o dañani taɓɓe o dañi yo layru walla hande lingu koyngal woppinimo lingu jungo o woni e kaɗon gonka ka juutani no fewi Allah waɗi o faati to duɗal ifan o watti wittude to catal conci e pine Afrique naaɓe ɓaleɓe département de littérature et civilisation négro africaine o watti han kadine ko faati e caamaɗa woni e wittude ɗum ko faati e kuumen e ko yowiti e kondron o dañi wittude ha hande e gueɗe goɗɗe tawi kadi ko ɗaɗi tawi kadi ko guurɗi fina tawa fulɓe garal makko to duɗal ifan rokkimo fartange yaade e nder Fuuta e andude Fuuta e yidde Fuutankagu ha tabiti nde o ari e catal conce pine Afrique naaɓe ɓaleɓe e nder duɗal ifan tawi kadi kanko Alhaji Tidiani an jaɓɓimo ko debbo goto ene wiye Lilian Kistelo on ko miijiyanke mawɗo ko wittiyanke dowrowo o gollodima toon e oɗon kadi ko juuti tawi kadi ko ɗemɗiyanke walla ko ɗemɗiyankoɓe mawɓe kadi o gollodima e mumen tawi kadi ko dowluɓe tawi kadi ko jaale tuubnorɓe basorɗe e nder leñol fulɓe baɗo hen no yero Silla e fari Silla Ka caggal ɗum kadi o arti e radio he o watti heblude yewtere andu so a andi andi nde ganduɗon gandirɗon moɗen e oɗon saaha noon tawi Samba Adama Thiam ruttima e jomum e sittinde ɗo bandiraɓe seeɗa sosno yewtere andu so a andi andin ko Ibrahima Dare Sar e Sile Ndiaye e Abou Alassane Niang e Samba Adama Thiam tawi kadi ko gandiraɗo Samba Thiam
Tijjani an ɗo wi yewtere nde o rokkinde fittandu haade dendagal jokri aduna he fof kala to o wi pullo woni ene tawi kadi ene hetto yewtere nde e oɗon saaha noon ko waɗata ko fof tawi ko yerlitare mere koye katantagal nehal kono ɗum fof noon e waade noon tawi radio ɓamanimo ko ñande 25 lewru mboyi walla mbiyen marché e hitande 1985 1985 nde o fuɗɗi ɓamede e radio Sénégal tawi kadi e oɗon saaha o ɓamra tan ko jirwinowo jewte ɗum woni ɗemgal français animateur des programmes ha hande so en garti e jokkude yewtere nde hay ƴettede mo e radio ngo e wiide ha hande Mariam Leñan nene makko jiɗɗo e yummakko yummay baba tawi ko jaatigi makko Ndar o wi ko ni henne ƴettedemo e radio ngo arti o wi Allah waɗi tawi mboɗo yeehi Dakaru juuroyade jinnaɗo amen ceerno Amadou Ibrahima Dat baba mum Habibou Dat caggal nde min calmodiri ha saɗi gasi o wi kam mboɗo hetto tanam hono Tijjani an no feewi nde tawno ko haalata ko ene heewi ñamri no feewi mboɗo yiɗi yiidemo sanne sa yeehi wiyama yo ar gay mboɗo sohlimo o wi keɓɓitimi mbimomi baba Amadou ko Tijjani an haalata ko fof dey o suwa ha joni ƴettede e nder radio he o heɓiti kanko ceerno Ahmadou Dat o wi somi mayani de joni o ƴette so Allah jaɓi ni woni o yeehi ɗo to mawɗo radio ngo o wi ɗum yo ƴettanno Tijjani an ko ɗon woni sababu ƴettedemo e radio he haw watti han kadine yoɓede ko dumunnaji seeɗa fawti hen o wi caggal nde o ƴetta e radio he kadi Allah tagi ballal gongal woni Djibo Leyti Ka yo welu yo Allah won e makko o wi on toɗɗa jagorgal tawi kadi ko kalfinagal kabaruji woni ministére de l'information Djibo Leyti Ka ko musidɗam no feewi ha joni ko kanko yuma mo Tijjani an haalata woni yummakko cewdiɗo haalata o wi Djibo Leyti Ka ko musidɗo am no feewi e tuma nde Tijjani an janggata Ndar nde o yaltatano galle amen kanko Djibo Ka koɓe jiɗiri kadi Dakaru ko kadi Tijjani an inniti o anditi ɗum walla o andin ɗum wonde ko ɓiyam e koɓe jiiti Dakaru ko Tijjani an salminimo andinimo wonde ko ɓiyam mo tawanno e galle amen Djibo Ka namdimo kabaru jam no feewi on saha noon tawi joom gallam mo ganduɗa bannoɗo mi Ndar o yaniri kam mi ɓamtama Mbakke Tijjani an rokkimo tongode am woni numéro téléphone ɗomin potata jokkodirde o noddimi yeehi ha hitande 1986 tawi kawguel jaydiyankoɓe ene digana ene jogori wadde ko yiɗi wadde ko ene heewi no feewi ko sohla ƴettede ko seeɗa o nollinimi kanko Tijjani an beele mboɗo wallamo e Djibo Ka beele omo daña ƴettede e doggol tawi kadi ko waɗoɓe kawguel ngel nden mi ari e Djibo Ka jaɓɓimi teddinimi bismimi kalanmomi haajuji tawi kadi ko gadduɗimi ɗi o foɗanimi kanko Djibo Ka wonde no waɗoɓe kawguel ngel mbay hewde fof Tijjani an ma jeeye e mabɓe so Allah jaɓi ko ni kadi Tijjani an dañiri fartange wadde kawguel ɗum noon bandiraɓe
waɗi koye hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeegom. Tijjani an waɗi kawguel jaydiyankagal. Allah rokkimo fartange mawɗo o ari gooɓo e dow temedde jeeɗiɗi e sappo e ɗiɗi neɗɗo jaydiyanke wonnoɓe e kawguel ngel. Ni woni o nelda Wagadugu tawi ko laamorgo leydi Burkina Faso ngam heɓlo fanniyankewo o woni e nder leydi Thomas Sankara ko duuɓi ɗiɗi nde heɓlo makko joofi e hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeetati o liggiti seedan taagal tawi ko pattam lamiwal o artiri. O natti wonde hankadi Tijjani jarlitiɗo hecci hanki. O natti wonde kadi Tijjani jirwinowo jewte hanki. O wonti hankadi ne Tijjani jaydiyanke tawi ko jaydiyanke timmuɗo joom fodde e gueɗal. O adi ardinede ko radio Ndar. Nde o ummiti Ndar o faana kadi diwan Casamas e wuro Ziguinchor. O woni toon duuɓi ɗiɗi. Caggal ɗum o artira e Dakaru lamorga Sénégal e catal Sénantier o ardina ɗon. Allah jarama, on jarama. En kaaɗi ɗo e yewtere nde e gasani ni kono noon en kaaɗi ɗo hen e yewtere nde ma en jokku inchallahu rabbi e yontere arore so Allah ñaawi, so ala ko faali ma en jokku ɗum, ma en gartan ɗo henne e jimol Alhaji Tijjani an mbaynorɗin ɗum inchallahu rabbi. alatti annabi laaɓɗo jettinɗo nelal leñol, labaɗo e keele jaltinɗo geɗal leñol, harbiyanke casɗo denɗo kisal leñol, alhaji yo gene yurmo yaafuma, jaaɗo nde tijjaka jottoraka, jaaduɗo e hewndu monawarani yaware. Indema yanti e wasorteɓe ɓamtare, timmuɗo taɓiɗɗo timminɗo aadaji, ittanɗo gendi teddini jaatiji, joom finde labtude mo lundaki jikki, jaalal kerangal ngal yaadani e mbuɗu sikki. Aduna woyima ko wayno adinoɓe, anniyaji ma e darde ma sattude rontoɓe, nelanoɓe caggal nulaɗo foof, kirtinino ilam ma an seydi an, hujjiti kolade foof. A jarama kaddi gurdam gotagu leñol, a jarama kaddi gurdam ndimagu leñol. Nafoore nde hayso caggal ma beele nafta leñol. Gorko gamaji an gelongal Fuuta giɗoma owɗo jeewaɗo sabu hattade golwole ma. Reedu heewi no ɗamaw satude jiidun ɗen, kono mayde jamfima aadina mbadduno en. On ɓori pandale dowroyo e toɓɓuno ɗen giɗo leñol yo saare nema won foftorde ma. Allahu waɗanma ko firdawsi hoɗorde ma. Malanoɓe gila e baba Adama jaɓɓuma, adinoɓe ha e waccidiɓe kala bismo ma. Amine. Ya tagnoɗo asmanuji e leyɗele, joom kattande nulɗo ɓen ɓe galda e caɗele, ittuɗo nema e resdiɓe, namdaki joɓɗele gelongal Fuuta. Ndiaye Saydou Amadou e sawtu Mouhamadoul Mansour. Allah jarama, on jarama, yo Allah hokken walde jaam.